dum wadi endam ko hunde Allah subhanahu wa ta'ala yamiri yo enden dum woni urutti o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala e kongol annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ina jangina en o ba hala holno endam jokkirte e to bangi maana be ganda be ko onon jidi urutti o wi e be ganduda be on jidani be cifiden nana be ganda kon danno diibe wala be ganda ko on hoddibe o wi holno endam reenirte ko moddirde hakkunde modon dum ko adi fuf moddirda e joomum en dum ko go gene dimmel ngel ko de tutoto den ko wiyete yidde jidodiren yoga maana goto fuf yida goddo on to bangi endam gedel gungel ngel ko jaha njuro yada endam ma ko wayno so joomum sellani jaha ngadoroda juro yade endam ma gedel gungel ngel ko ganda asko e hore mudum ganda ko jiduda e joomum sa andi ko jiduda e joomum na way fo ma wallite kadi e jokkude endam hakkunde mon wadde cerni ibrahim wana ferade wadde andude asko go ko hunde waddinde neddo annabi sallallahu alaihi wasallam ko yem kanko yemiri dum ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum annabi sallallahu alaihi wasallam kanyum wi gandino de e askoji mon ko don jokkire endameje mon gandino de asko ko don jokkire endam ay ko wiyete ko neddo asko mi gandumi tan ko tanam ni wiyete babam do ka dami hasi juddu jeri sa je ko buri hen hewde kudum kono annabi sallallahu alaihi wasallam yamir yo neddo jangu asko janga ha ganda hen ko jokkuda endam ma ko jokkirda dum woni wi gande gandino de e asko mon ko don jokkire endam wadde firtik sa andi e hunde asko ma en addan ma wawde jokkirde dum endam ma dum woni ko annabi sallallahu alaihi wasallama janginta en e dido kongudi dum woni annabi sallallahu alaihi wasallam ko jangini en do ko non sa ndari umar sidi hande to bangi endam Allah e wawde dum tajjede adi e dido jidube yummo e baba to annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko gandino de asko mon ko bawdon jokkirde endam mon adi e yimbe dido jidube yummo e baba Allah bo Allah hokki danyal o e bo Allah wadi basdo bo Allah hokki gandal o e bo Allah wadi majjudo bo Allah mojjani o woni neddo jiniido e bo Allah mojjanani o wana jiniido e dido sifaji fof sa rendini dum hande ko do e der endam taw ko jidibe yumma e baba ko do endam buri wawde tajje Annabi sallallahu alaihi wasallam ko en gandino e asko men ko en jokkire endam dum kam sa jeewi neddo ne heewi andude minum mawnum bamum yummu do ko yalsa do tanum taw ko galle mum tawde ko galle mum kono jeew der galle o hande ko do endam buri wawde tajje ko adi fof e der murtali e der nokshot en goddino ta misaluji men adi didi jidubu yumma e baba hen goto ko danjo hodi ko tafara zaina minirado o bo jidu yumma e baba on ko basdo hodi ko legalam do 5e yew odo jidado yumma e baba mawnirado danjo gondo tafara zaina o yettata ko minni ko sona julde ha julde dum ko go julde ha julde julde so ari o addata dum dammuhol dum ko so tinnima hay dum ko tinni do so tinnima dum ko so tinnima so tinnaki julde de e hore mudum so ari o addanta dum hay hunde gedel gongel ngel minirado mo jidi yumma e baba ala akse galle makko so ari ko gardiejo moni ton kanko kadi hokkata yamiroro so onari hotuna sabu ni heewi gullitani bele dum do ko jokkere endam ala dum do woni tajje endam an jida e neddo yumma e baba kanko semorma ete o anda arzigi bo Allah totti mo totteri mo dum ko ha o nafma an Allah rewni arzigo e jungo makko ko ha o nafma an hewbe Allah en totti men arzigaaji tebe ganda Allah rewniri e juude mabbe ko yobe tottu jiyaabe Allah ete be jetta on don arzigi be mofta e der kontuji mabbe be jokkata hen endam ko be tajjobe hen endam hen jiyata neddo jogido jawdi ha hewi Allah e mako wawde tajje endam Allah ina resni mo ngalu ngalu o ala ko wadi so dum sona tajje endam so yido joni joni bawdo no yamni bawdo askinde mo wala bawdo halde mo ina jarani mo ittude million o wi dum da kono minni ko nan da jodi so nyalli so nyaldi wottima hirtotako so hirtima haccitako jaranani mo ittude ujunaaji sappo o wi dum da cedele bayleedi cedele kadi ne bayleedi gelel gongel gel kala do hala o wi minnaado ko hasidi makko dum do won tajje endam kadi yida nafti nafata yida liggaade yitan ko daanaade ko taw so fini nyal fo dawar ko securite wona yiru yaade ko dañi saha so dum ummime dum wona somage Allah wo uddetanaani dum damal arzigi ete kanko on don dañdo wona Allah wona o buri minnaado hay hunde ala
ko Allah tan subi tottirimo non e te tottimo rewni e jungo makko yottan yo naf endam makko kono odo mo Allah moddeli buru wawde tajje endam dum woni hande sandari e der galleji sandari e der lejji ayen hende Allah moddeli ha hewi kono ayso moddere no dama e der wuro mabbe jaranani be jokkude hen endam mabbe hen bu kono ayso tangarte no dama e der galleji mabbe wala sara galleji mabbe jaranabe wadde hen million ben don jiyaabe Allah be ngoni tajoobe endam ete kadi be dutto be gaccata ko haarendo forenda e be gandi kambe buri jogade be ngarabe koyna minyiraabe mabbe koyna endam mabbe e der dental he be jimeebe kala be bada huude fuf be bada kala ko be jogi be bada hen minyiibe nana dara ko yimate ko be jimate ko dum minyiraado yimate wala ko dum mawnaraado tawto ko asko kambe den di asko kono be badirta dum ko hoynude minyiraabe wala be koyna endam mabbe dum do bandiraabe wana jokkere endam dum do yimbe mi Cheikh Ibrahim so mi fami wana jokkere ndam won don wajiru don o jomu wajiru don ko jiye kam kaale kam wajiru don ko yengo kono yengo o mon taje hen endam eti Allah subhanahu wa ta'ala wi kala taje endam Allah taje dum yurmende mum wana ay sa jiye ko buri hen hewde di non probleme aji adan do wattude Umar he wattinde ko gedel gotel jomu kontina ina lemmina millionaji milliardaji e compte mum ina lemmina milliardaji e compte mum ya ha boya ya kanko de arama jabet ya ha boya ya kanko de jabe mo wonduno on wonde tension ya ha boya ya kanko de ko podo safra ya Tunisie wala ko podo ya de France e ko nandi hen ya ha hankadi ala ko heddi sona Allah ne jarri boromo jawdi e tetta ko baddo compte ji makko jaba jokkute en dam makko o woni ko honno hoynude hen en dam makko ha hodo wattinta Allah nawambo totta bibbe makko dono so doni mbade jawdi he ko bela o hasbire jawdi ndi jango sabo neddo taccata jango lawol sirati hasana o namde jawdi ndi o danyo kala hen mudu holto danyi dum e de o danyi ne holto nanni dum neddo taccata jango siradi wande sana kala ko mudu o meedi danje mbo o meedi wadde e compte makko o namde holdo jetti mudu o e mudu o de o hebi mo de holto nanni taw chade ndi nyande hen